a jargat ka jaru billa beede jaru buuɓaɗo kala mamede kala ko konto gorori kalo jaroma ñamani gacce kalon kala ha ahmadou yero ka jofde aynaɓe amadou yero ka pulor jofde aynaɓe leyo beele guddi goriya malade sombe late Sadi Bou Thierno gatam président jofde aynaɓe Sadi Bou Thierno gatam président jofde aynaɓe leyo Touré ko nayi Kombe ko nayi Ɓire ko nayi kine kaccire gallari jooɗi ɓeydi ko somi mettude gaynaka ay goto ɗo noddi Sare Balla naaɓe fulɓe Digan naaɓe ɗo noddi fulɓe Jengel ɓe ɗo noddi fulɓe Dasar naaɓe ɗo noddi Mbal Sina Mina Ama Sampole Daare Gelaaɗe ɗo noddi Kumalo Jalalo ɗo noddi Koli Tengele nima Tengele jiya rima warma rima yima warma o Ibrahima Mbaye Bintel jofde aynaɓe Ibrahima Mbaye Bintel Ibrahima Mbaye Bintel pulo jofde aynaɓe leyo Abouba Mauritanie Abouba Mauritanie hayyo ko waɗi yo rewoyodi boy ay kore ñande hoɗɗo komin woni ƴeew jibbambaɗo borom jasgaji ceerno Ceeli Ndiaye yejjitaka ɗo ceerno Ceeli Ndiaye yejjitaka lettre so ala tembere yata poste yoɓe neldam 10 000 francs eyyi inchallah a joyni